Ayi, mami haalane. Sahaaji aɗa wuurde e yimɓe, njiyaaɓe ɓe cippira e nguurndam aduna. Kawra e maɓɓe e dente, eɓe ndaasa wolisaaji, eɓe ndondi caawi, tawi ko njeeygu woni heen. Woni heen tafa taabon, pawa heen njeeygu, takko ɓale e dow laawol. Won e sahaa mbirtoɗaa ndaaraaɓe njala. Sahaa njahaa ni haa ngona e mallude. Eɓe mbadda heen, eɓe pergitoo, eɓe njana, ɓe kaftoo, ɓe ndaroo. Yaha haa heɓa nokku golle ɗe ɓesna. Njiya barke ɗe ene laya. Kiram jagguma, mbiya anni aɗa waɗa ko wayi hono noon. Ina moƴƴi, sibu aduna ko ñamba ñambi. Kadi malaaɗo woni sahaa wacco hoore mum. Kono mami haalane, rento gila haasidaagal fuɗde e ɓernde ma. Rento gila ɓernde bonde foolde ma. Kono paama a tamaani arsuko ma, saka tamana goɗɗo arsuko mum. Ayi, mami haalane. Aɗa waawi haɗde ndiwri sañde sabbunde mum e mbildi huɓeere ma. Kono faam a waawaa ɗum haɗde diwde e tiimde ma.